Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Miɗo silmina dow Buhari lamiɗo, Muhammadu Buhari sannu barkama. Nigeria lesdi mana jagorɗo, dami ha nder lesdi mana lamiɗo. Ngam Galiya lamɗo fulɓe Afrika, kanko on mi yotti lesdi ma hande. Ɗum moƴƴo jamaje de ite fami, ayeɓi pullo Alhaji Abdullahi Dr. Bello Bodejo. Alama fere sannu manabi pullo, Dr. Bello da awalli kayefi. Ngam a hawri lesdi fulɓe Afrika, aye fulɓe en fu ummen dilla. Nder Abuja hande fulɓe rokkira, nder Abuja hande fulɓe ɗon manta, nder Abuja hande fulɓe ɗo dajja. Ngam Galiya Dr. Bello Bodejo, lamiɗo fulɓe lesdi meɗen Afrika, sanno lamiɗo Allah ɓestane lamu. Mi yetti Allah kawtalla hoore on e umiyam ha nder Abuja, ndayam mi dilli mi nota ɓe. Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Aye pullo andiraɗo pulaku, aye pullo andiraɗo simtende, aye pullo andiraɗo be dina, aye pullo andiraɗo be fawne, aye pullo andiraɗo be jawdi, jawdi nagge jawdi pullo mi wiyam. Aye pullo andiraɗo be pucci, aye pullo andiraɗo gertoɗe, ɓe ɗisa ñaadi aye al'ada fulɓe. Aye pullo tummuɗe fuje maɗa, aye pullo andiraɗo be rande. Mi yetti Allah kawtalla hoore on e umiyam ha nder Abuja, ndayam mi dilli mi nota ɓe. Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Aye sawru ɗum donu fulɓe meɗen, aye tarde kanju fu donu fulɓe. Aye bukaji ɗum suudi fulɓe meɗen, aye bali kanju fu jawdi fulɓe. Aye fulɓe Cameroon Idura Janya, aye to weti pullo kammiran nagge, ko sammiraɗam kanju won ngure pullo. Aye be nebbam kanju won donu pullo, aye pullo sannu wanna belaɗo. Fulɓe ladde yetti Allah be kawtal, fulɓe nder wuro yetti Allah be kawtal. Mi yetti Allah kawtal hoore on e umiyam ha nder Abuja, ndayam mi dilli mi nota ɓe. Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men. Mi yetti Allah hawti hoore men fulɓe, lesdi Abuja on fu mon ngare ndare. Ɗo fu dalila Alhaji Abdullahi Bello Bodejo sannu manabi pullo. Alama fere a hawti leƴƴi fulfulde, lesdi Afrika jamaje ɗuɗɓe ɗo hawri. Lamuɗum belɗum sakkola mango fulɓe, lamiɗo fulɓe aye Allah belaɗo. Fulɓe famiɗo lesɗe kawrude hande, ha nder Abuja Dalila lamiɗo fulɓe. Lesdi Senegal lamɗo fulɓe jaɓɓiyam, lesdi Sierra Leone lamɗo jaɓɓiyam. Wadde Buhari yotti ha nder Abuja, Burkina Faso ɓe yotti ha nder Abuja. Lesdi men Ghana yaldiri nder Abuja, Mauritania yotti lesdi Abuja. Lesdi men Chad lamɗo fulɓe jaɓɓiyam, lesdi Niger lamiɗo fulɓe
Lesdi Libi Jappama lesdi Abuja lesdi Mali kautal ore Japion miyeti Allah kautal ore on euni am handara Abuja dayam mi dilli mi notabe Alhaji Bello Bote Jalami do fulbe men lesdi Gabon wariyoti lesdi Abuja lesdi Togo wariyoti lesdi Abuja lesdi Guinea Conakry fulbe Japion lesdi Guinea Bissau lambe Japion lamiɗo fulɓe Dr. Bello Bodejo lesdi Paris jaɓɓama lesdi Abuja République Benin jaɓɓama moɗon lesdi Gambie wari hande lesdi Abuja lesdi Sudan on fuu jaɓɓama moɗon Fati Cameroon miɗo jaɓɓa lesdi am fame Cameroon wari hande lesdi Abuja Cameroon jaɓɓama lesdi Abuja Central Africa jaɓɓama moɗon Saudi Arabia lamɗo fulɓe jaɓɓiyon Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe Abdullahi Bodejo lamiɗo fulɓe ayemi yetti Allah ni walle kude maya yeso mi yetti Allah kautal ore on euni am handara Abuja dayam mi dilli mi notabe Alhaji Bello Bodejo lamiɗo fulɓe men